jam alle moɗon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barki funnague hirnague rewo e worgo en puɗɗirima e inde gueno mo sénare wodani kisɗo kisnuɗo kisnowo mbo kisal ala to gaga muɗum towɗo townuɗo kala ko towi mbo arsigaji yimɓi e wone tamande mum jiɗowo waɗa baɗowo laato en puɗɗirima e inde gueno caabiɗo gurdam lori hen endam jokki guiɗagol e kala kina gardina gurdam aade rutti jubni ɗum en juule rasul sallllahu taala alayhi wa sallam ɓurnade windede kodonulaɓe timmode annabaɓe ɓiɓɓe fulɓe funnague hirnague rewo e worgo aadi bil aadi saladi aadi ɓuuri firtude aadi men yontere kala e oɗo waktu bandiraɓe sehilaɓe émission men enen e nder men enen mbaddu ɗume juddu jeeren juddu waalen juddu fouta fof nen nder woni wiɓe juddu teeru wadde ala no mbatten so wona totten Dieynaba salmidire yeɓoɓe Ayawo Fini TV. Assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama mi salmini ɓeɓore ɗumen plateau he mi salmini yeɓoɓe Fini TV mi salmini mawɗo galle o honorable Daouda Dia e baba Aboussama Diop. aɗa nanguiti ha tiiɗi ha tiiɗi machallah nonne ko Mayrama Ka Kumba Ka Kumba Ka manda ka juddu jeeri walla ka juddu wal kono Daara Jolof kam ala oɗo wadde Kumba Ka salmidire e yeɓoɓe Ayawo Fini TV. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mi salmini onon fof ɓe ndentumi au plateau mi salmini mawɗo galle o onon fof mi salmini on ɓe wonɓe caméra he technique fano caméra fof mi salmini on wonon fof mi salmini on tigi rigui Seydi Ka ala no mbatten so wona totten kadi Oumar Aykon Dia konngol salmidire e yeɓoɓe Ayawo Fini TV. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kadi fof mbiyen rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli en calmini dendagal bandiraɓe kala kadi en jetti allahu subhanahu wa taala e gen o rokki en ñallude e jaam o rokki en kadi hirde e jaam yo rokki en kadi walde e dow jaam en dañen jaam kadi jaam dañen jaam ɗumo e pittali men ɓe jaahi rasulu sallllahu taala alayhi wa sallam en calmini dendagal jooɗiɓe ɗo ɓe kala mo limti kala juumat kenenne kadi ko weltare kadi rendude mabɓe e jonde nde hande dal machallah on e ko ɓoccitiɗo mbeɗen onon ne on jewninomi émission enen e nder men joddi jeeri bisimilla ma. eyyi caggal yettude Allah ko julde rasul sallllahu alayhi wa sallam assalamu aleykum bandiraɓe dendagal heeɗiyankoɓe Fini TV e dendagal ɓiɓɓe fulɓe yoɓe mbimi wimami no kewmi wiide ni en jetti Allah tagɗo tago tatti tago e nder tago ha woni tago joddi e tago ene yewtude e tago ngo en calmini bandiraɓe e dendagal kadi wayrude en ndeysan nde nodduɗa hen ɗo notoɗen Allah waɗi kadi hande a noddi en ɗo en garti en jottima émission e dendagal yeeɓiyankoɓe en mbiɓe yeɓande jaam heeɗa wuyo jaam en ñaguima Allah yo Allah hokku en fuɗɗorade e bisimillahi hokka en wortorade e alhamdoulillahi rabbil alamina noon tigi machallah garten kadi e Dono Guellay Ali Fall on woni Abou Guellay watta kid kañum ne présenté e rendugo Abou Guellay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bandiraɓe musidɓe yiɓɓe bandiraɓe rewo bandiraɓe ɓe worgo bandiraɓe funnague e hirnague assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sikki ala no woni ko Abou Daouda Guellay hande aɗa ɗo vraiment e rendude mawniraɓe men e rendude kadi e bandiraɓe men rewɓe hono oɗo émission enen e nder men ma won noon wiiɓe Abou Daouda Guellay de mato yaruno tan ko pekan walla ko cukalaka kono noon Abou Daouda Guellay ko polyvalent yaha e banggueji foof ɗum noon sikki ala mi salmini on mi juurima on mi salmini galle o gardiɗo galle o hono Aboussamba Diop e wondude Daouda Dia mi salmini rendo ngo foof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh noon tigi no yimɓe fof mbiri ni en calmini mawɓe galle o nde tawno so wuuro weeli ladde Diara bandiraɓe sehilaɓe ma wul ma wel ma yette ha hande noon sikki ala mbin ɗon ko worɓe mataw rewɓe ɓuuri hewde ɗum saabi en gañi worɓe ɓe kono hande on ji worɓe tati gaddan mon rewɓe ɗitta hatta mi jinggande bandiraɓe hande
enen gowi kaldo émission ngari gadden hen lowdi yewtere kono lowdi ndi paandiɗen hen kedi findin men kedi findin kedi heɗotoɓe nde tawno yewtere so findinani tindinani wona yewtere wonti punti ɗum saabi hande enen naate point baɗɗo sensible kono noon point on paandiɗen hen tan findinde koye men findinen hen kedi bandiraɓe hol point mo natɗen point mo natɗen hande firti hande e banggal bomago sukaɓe rewɓe men enen gandi ko heewi eggi ɗo te nangue ɗo fuɗatno hanki ha hande ɗon fuɗat ɗo mutannoɗo kedi ɗon mutat bandiraɓe sehilaɓe ganden waylo waylo jamanu waylani en te leggal ɓoyde ndiyam wattani ɗum nooro wadde bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe bomago hanki e hande fof ko gotum sen jii jewtirɗen yewtere nde hande en jii dilli kewɗe nene cuuɗi dewle ɗe so dilli mbaɗi ɓe mbiki ni ɓe mbiki ni banggue garduɗen o hande so gorko resima tawani e ma ko foti tawde koye ma jaggirtama no foti jaggirdem bandiraɓe so gorko kedi funtimam ha itti ko fotani ittude koye ma accimam resi goɗɗo so goɗɗo ari kedi jaggirtama no foti jaggirdem ni hande so jeehi limde mumen walla ɗum mbawɗon yaade foof hollitma suurima ɗum ko welwel e début dewgal kono wonɗo haaɗi yam probléme aji ngar walla mettere Allah siftoranma hoore ma daña ko musma wadde haydara fotani jarande men ɗum concept noon woni bonnaɓe taw wona e sagoji mabɓe ɓen umminani en wonɓe gandanɗa hoore ma wona koko beela koko mbaɗna ɗum teyani ɓen kedi umminani men ummin men waɗoɓe ɗum e dow welam fittani mabɓe in kuntire ɗum ɗon bandiraɓe ɗum addan men yewtere nden kedi ganden fuusi galleji ɗi debbin won gomir taw wonko gandanɗa hoore ma yaltata e mum ɗum men gartene émission goɗɗo par ce que enen cikki tan so neɗɗo woni gomir tan won no foti waade wonko gandanɗa hoore ma on sens kadi men jewta mais hande garɗen debbo funte ko foti ko wondema itte e ma jomum fijirma wonno aduna ma yah yiiɗi yo banggue goɗɗo bandiraɓe hot puɗɗirtoɗen puɗɗirɗen koye Oumar Aykon Dia eyyi ko ɗon tigui rigui machallah en beltinima sohna Oumou wonno toɓɓere o addani en hannde walla loodi o addani en hannde ndi ko loodi wandi fayida te kadi ko loodi wurandi saabu ko ɗum gurden saabu kodi ko ɗum foti hannde poɗen wattude hakkillaji meɗen surtout hannde enen sukaɓe kalde de saabu so tawi hannde en kaali haala mbomago eɗen gandi tawrete ɗum hannde ko suka woni suka debbo mo ganduɗa hoorema suwa nadde e dewgal wadde kanko on omo jogui kanŋe ceerɗo mo gandanɗa hoorema o fotani wellinde kanŋe o hay nokku sowona o jagga ɗumenam ha tiiɗa te kadi kanŋe o ko honneur makko honneur jinnaɓe makko honneur kadi avenir makko janggo e janggo saabu kala ko jiiɗa e aduna ene waɗi valeur ko famɗi famɗi ko foof ene waɗi valeur ha tengte ko faati e mbomago surtout kadi oɗon mbiɗo debbo omo jogui valeur banggueji kewɗi e banggue jinnaɓe makko e banggue makko e banggue kadi dewgal to resoyte to e banggue kadi diine makko saabu neɗɗo kala kaɗa waɗa e aduna en tant que ka musulman ka neɗɗo gonɗo e diine islam ƴewto no feewi saabu hannde sen mbi mbomago goho en jaari banggue aada meɗen enen hannde ɓiɓɓe fulɓe en saɗi hannde to jeeyata ɓi pullo o rese taw tawraka e mbomago makko ene saɗi ɗum ko goho gueɗel ɗimmel ngel hannde an so tawi en ƴetti aadaji meɗen hannde en pawi ɗumen banggue ƴewto an ka ɓi diine islam jinnama ma ko diiniyankoɓe ko islamiyankoɓe eɗen gandi ko diine men islam haali e wadde gueɗe ganduɗa hoorema ɗe ndewani lawol saabu so tawi en kaali ɗum ɗon ko yidde rentinde yimɓe kala kaɗa waɗa ardin diine ma mais ça ne veut pas dire que kala ko itti mbomago tan koko yaltinma diine ma ko ittinma mbomago maɗa on dañaɓe hen accident ji won forceteɓe hen guittane mbomaguji ko way noon goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum kono firti ko neɗɗo kala ko ene heftoma e aduna tan ene waɗi sababu rentade kadi no waɗi fayida no fewi ko toɓɓere yayde noon wadde fayida machallah wadde peccat ɗumen e bandiraɓe noon tigui rigui ɓoccitiɗo bisimilla ma eyyi mami aren joni Allah jarama Oumou
kadi addi toɓɓere wonde fayida walla boom eɗen keɓori yewtu toɓɓere wonde fayida so tawi en garti e toɓɓere ɗe ganduɗa hoore maɗa ko affaire bombako min kam mi ruttinat namdal e bandiraɓe boom beela ɗum ina woodi ene heddi doole mum ne keewi walla ala ɗum doole mum ko keñi hande bombako aɗa andi fulɓe ne mbiya so tawi so gacce natti tan kone wurde reeɓa kono no wurde ni soofa ponnoɗo reenade poɗɗo dogde poɗɗo woɗɗitade so tawi teɗanima ene ɓato wadde boni min wonko jiimi hande ne muusimi e wonko woɗno hande hanki ene wilimi hanki silam sa ƴami debbo on jii kewani yidirde saabu gacce a dogat jam mam so tawi debbo ina rese galle ina jogui weltare nde summane sadio saabu ni andi wonko tawati e muɗumen ɗam te gorko ma joni tawa ma mbombago yenma nagge walla yenma kanŋe weeɓani beele ɗum ne woodi hande ko rewɓe namtoroɓe men koye moon pamti ha joni non tigi oɗani oyo fayi ɗon ko junngo makko ha joni woni jeynaba ha joni o so tawi konngol artoyima mboɗi kalna kam wonma wiide ha joni inchallah wadde abou konngol yeeso noon eyi bandiraɓe mbaɗi weltare e oɗo tem waɗɗo fayida tem mo ganduɗa ko tem jeeho e aduna o so wiyama mbombagu addama e ɓiɓɓe fulɓe ma dañ hen ko kaali ɓoccitiɗo e ɗuman e kon wonko ɓe kaali hen ko hunde nde ganduɗa ko ɗum woodi hande min noon somi arti seeɗa to banggue mbombagu minnene mbiɗa jogui namdal faade ɓe joddimi ɗo ɓe walla ni faade ne ɓiɓɓe fulɓe ko namdal ngal ko holɗum sen ƴetti joni enen en goppi aadaji men nden ɗo joni sen ƴeewi nder ma wiin eɗen gabbito ni aadaji jolfuɓe kamɓe mbiyata min da ko dohan min da ko dohan min da ɓe mbira ɗum ni min mi waɗa nanɗo oɗo ko fiancé ma aɗa ƴamimo ha parɗa jaltida e mum da jaltida e makko omo ara galle mum ɗo arata galle mum ɗo onon tan ɗiɗɗum gon ndendar suudu onon ɓurdi cuuɗi oɗon ɓurdi cuuɗi joni noon e nder ɗum ɗon so tawi on gondi toon ka ƴamɗo mum mbeɗa sikki ɓaari ka debbo o ko gorko moni mum fof ene jogui mumen wasata jettodiron e abou point on memɗa jafɗa e nder uddugol cuuɗi won phénomène mo yimɓe ƴetti hande jafɗone konngol ngol debbo photo terɗe mum jafɗone konngol ngol ɗo gandanɗa hoorema il faut no suurade mum nelde ɗum gorko ene woodi e o nelda ɗum gorko on ƴeewiya gorko on udda suudu hakkille ma hoto foti yaade haqqille ma foti hen ɗo enen fof eɗen gandi en jokkitirta haqqillaji men enen ɗum ɗon noon so tawi enen ɓiɓɓe fulɓe en ñembani hanki men en gabbaki aadaji men mawɓe nden jamanu men hande en abboto e jamanu mo ganduɗa min jeeya a faami mi rokki ɓiyam kaari hankkadi mi ɗacci ɓiyam ɗiɗi yaade fof yiɗi tawode ƴama ɗum fof ya tawoye ɗum on tuma so tawi a tawoyi jam jamma ma wood no wayi joni noon e nder ɗum ɗon so tawi a tawoyi jam jamma oɗon gondi ha Allah waɗi on besodoroyi ha e ko fonno waɗede ko a ari a hurtima e nder suudu ma mawɓe men ene paari so tawi kañumen ene jogui aadaji ɗi mbaɗata so tawi kaari tawama ko mbomiri ene jogui ko yeynete ene jogui ko waɗante ɓe mbaɗa sabreji mabɓe ɓe gandi oɗo ko mbomiri ɓere so tawi on ari hande yiyaka e ɗum ɗon yiyaka e mum e ɗum ɗon holno mawɓe mbawata andirde ɗum oɗo ko mbomiri walla wawa ko mbomiri fan goɗɗo mami artu joni kono noon mi rokkitto tan waɗiraɓe ɓe mbawa dañi ko kaali min garta so temo woni yaaji o wawa gasani hande ɗum noon waɗiraɓe rewɓe on dokkama konngol ka e dieynaba gartanema ha hande konngol mbiyaɗo rewɓe bonno koye mabɓe kono debbo to bontaɗo gorko ala debbo bontaɗo gorko ala kadi omone jinga omone jinga moƴƴanaɓe gorko ala debbo wawa bonnude hoore makko debbo omone jinga oto fuɗɗo jampone bona bonde omone jinga debbo wawi bonnude hoore mum ya ummu mimi tali aɗandi debbo bonda hoore mum debbo bonda hoore mum gacce jaamo en aɗandi hande
ko wiite ñande nen mbaɗin ɗum souligné ɓornugal jiya neɗɗo ɓorno woni hen gueɗe naam ɓornugal ina wawi timmude taw neɗɗo timmani ina wawi mankude taw neɗɗo mankani wonko timmat e ko mankat koye jikku jomum a faami aɗi neɗɗo mbaɗa ɗum adressé woni hen gueɗe taw ko neɗɗo jagguɗo hoore mum waddi ko mbiyeten ko waylo waylo jamanu ko waylo waylo foof Dieynaba holno debbo wawi wurdude gorko ar wonda e mum funtuma walla puntidiron debbo ina funta gorko gorko ina funta debbo puntidiron gonɗon ha namnoma hoore ma jottoɗa e mum jottiɗon ɗon ɗo a fotani yettade jangga jaam taw resanima goɗɗo resma jaada e joom galle ma onon mbaɗi couple kuccita e gorko oɗo ganda carrément oɗo gorko kañum bonnim kono resanima walla kanko bonnuɗomo jeyama wonde debbo goɗɗo taw wona an holno wayate debbo toppalema waɗi fayda machallah ɗum ɗon debbo so wuuri debbo so waɗama ɗum welata ndaxte sukaɓe worɓe ɓe saɗa wonde debbo hande wondema ko sababu o mboɗo yiɗi ɗum ko owona so o wona debbo mais joni kan saɗa wonde mabɓe sa lallani mabɓe yafude kamɓe gongol ɓe wiya o a yiɗa kamɓe pourquoi toɓeta kam hoorema min mboɗo yiɗi ma min kaala konngol mo ngannduɗa hannde an suka debbo o sa waɗani attention tan futtata wallahi te kamɓe eɓe jogii minérade wallahi hannde ko wadda ɓinngel janata tan un jour ñawaɗat ɗum c'est bien sûr ay so ɓen yiɗi neɗɗo saɗa yiɗamo a yiɗan mo comme Sabi Allah. sabu Allah newtoyinmo pour fijirde fijirdemo ɗum ɗon sa waɗi ɗum tan wallahi par ce que minen hakkille amen mi wiyete hakkille amen timmani saɗa wonde debbo awdemo conseillé jaggu hoorema wonni par ce que a dañen ɓinguel mais kamɓe noon joni ko kamɓe jiɗat wadde profito e debbo c'est ça c'est pas mais est ce Non, non, ɓe ɓeni moƴƴi ko jaaki est ce que handi Mo jogi jaggu mbomagu debbo jaggo hoore mum eno mawɓe mbaɗatnoni ha jomum murne wiye wuderne ça existe walla no woodi ha joni onon jaɓi ɗum onon gomɗin ɗum hewani si miɗen jaɓi ɗum no heewi ayi Yawande. ɓe mbi ndiyam to wononno to leppanno to leppanno ha hande a taw ina debbito wallahi tigi ɗum no woodi machallah mais neɗɗo hoto fijir Hoto fijir hoore hoto mum. fijir hoore ma par ce que sukaɓe worɓe ɓe joni ɓen ɓen no wiyete kadi ɓen hangaka soɓe dari ɓen fijirima ha tampa soɓe resoya ɓen gaccanma ɓen resoya ɗum feera fijjo wallahi hay go ɗiɗare nde ko riddi sagar yiɗi mo tefere mum ko riddi sagar yiɗi mo tefere bande ay ɗi ɗon mi wawa accudemo yewde ɓottiteɗe ala ay nana wi jeeɗoma ka ar ɓottiteɗe ala Pada warta. jeeɗoma no an bandirawo gorko mi jaɓani de min mi jaɓani par ce que an ɗumo émission o mbo gadduɗa hannde thème mo gadduɗa hannde kombo thème baɗɗo fayda no feewi par ce que comme koɓe kaali ko rek kamɓe woni e société ni hen te ko Dieynaba haali ko min miɗi hen jeeɓi par ce que kala ɗo debbo boni ko gorko boni ɗum debbo bonnata hoorem gorko bonnata hoorem siko gorko boni ko debbo boni siko debbo boni ko gorko boni mais jooɗi ɗiɗi mais vice versa éducation de base fof kay éducation de base par ce que siko tawi an yayma ko neɗɗo moƴƴo ganda siko yalti jalataki an neɗɗo an debbo an kurko debbo woto hul jibinaɗo ma a hersat jibinaɗo ma sika hersi ɗumen ma hersu wat ko ganduɗa ko siko jibinaɓe ma nani ɗum welata ɗumen donc ɗum addata ko ɗum woni base o dal par ce que hande sika tawi par exemple debbo yeehi omo bonnoye hoorem omo weera hoorem gorko mo ganduɗa wona gorko mum ala kersa ala gacce te kala ko debbo waɗata ala hen gacce rek ɗum addoyde ko heewi dal te worɓe ni hen ɓe kangaka he ma mbawi fiiru ha weela ɗumen ɓe jaaha ɓe kumanoye goɗɗo te so jooɗima yijiraɓe mum kalta ɗum ɓe kaltat ɗum par ce que comme que photo o mbo kalɗan ni hen pour que debbo photo hoorem nelde pour gorko o mbo yaltidata cikka koye gorko haade
cika taw neɗɗo ƴetti téléphone mum photo waɗi fuite mboɗamo partage réseau sociaux joni an a yii hoore ma donc te ha mayde abadan yiwta ɗon joni an ɗoɗo jowɗa haɗa yiya photo ma mbo arte ma mbo waɗi circulé réseau sociaux hambo arte ma donc sika miijinom ɗum wonda waɗata ɗum mais aussi fof influence o ko worɓe mbaɗat ɗum worɓe mbaɗat amen influencé ɓe naata nder hakkillaji amen haɗa andi rek hamin mbaɗa ko ganduɗa ko molol te haɗa andi debbo sikki eli yiiɗi gorko rek uddat hakkille mum dal mais est ce que no debbo yiɗirat ni noon gorko yiɗirat no gorko debbo e gorko hol ɓurɗo wawde yidde debbo ɓuuri wawi yidde gorko debbo ɓuuri wawi yidde gorko par ce que hande siko gorko humani debbo mo ganduɗa yiiɗa ɗum dewgal ngal feeñat par ce que par exemple siko ala dépense ma fof en tin ɗum siko tawi gorko humani debbo mo ganduɗa homo ɗum yiiɗi hay siko ala dépense ma debbo lijutoye dépense te hande siko tawno par exemple gorko humani debbo o waynima ɗum wiya ɗum ya heew gorko o salima siko debbo yeehi siko arti ma fof en tin donc debbo ɓuuri wawi yidde gorko in selli joni hanmen gartude lowdi ɓocciti mbeɗen huɗuko mak nden garta haalde hanmen ko woni namdal goto joguimi puɗɗirɗon e abou fall sa defnanoma omelette a tottama mouchoir uji ɗi daneje e ɓaleje holto mbatta ƴiiɗe somi defnama omelette a totta mouchoir ɓaleje e daneje a jofni namdal ngal ƴiiɗe hon mbatta ɗum mouchoir danejo walla ɓalejo temdere très bien a addi ballal ma no fewi so tawi no omelette e waɗa no deƴƴi omelette mouchoir ɓalejo danejo hon mbatta ƴiiɗe mouchoir danejo e mouchoir danejo mouchoir danejo en mbatta ƴiiɗe faɗe waɗa maaro an hon mbatta mouchoir danejo walla ɓalejo somi hokkama ɗum omelette min mami jamma wona jiɗa ko jamma jamma mi gayna mi artama so tawi tan gila dawa tawi so tawi tan omelette waɗi ƴiye won anani so tawi omelette ne waɗi ƴiye mami ƴettu mburu mi watta waɗi ɗum leggal walla jaɓi omelette watta ƴiye o yani ko joom kam ala kam il faut ay wiidemo c'est-à-dire que andi waji goto wiide wajo jinmi ko gaddana kam condi mburu unade o wi addanam condi mburu unade a yalti sise arta joni condi mburu unade way kono omelette baɗɗo ƴiye ni omelette laaji wona firti ko onon joƴƴuɗo ko wonko kalɗata ko mbiɗa so debbo boni tan ko gorko boni aɗa andi joni eɗen gona yontande kono debbo e gorko bonta ɗo keddiɗo ala voilà eɗen gona yontande ganduɗa gorko felliti bonde non ayi gorko ene moƴƴina debbo kadi ko gorko foti moƴƴi debbo kedi moƴƴina debbo ene moƴƴina gorko yo debbo ene moƴƴina gorko ɗum ɗon kamɓe fof goto fof ne waɗa fodde muɗumen c'est à dire que jinmi wiidema ko en goni e jamanu mo gandanɗa hoore ma kuɓɓiɗo arokka kam noon jinmi haalde seeɗa yimɓeɓe paama ɗum ɗemal nden wano par ce que garɗen koye on sujet pourquoi ɗemal nden no wano très important o wi wo mawɗo goto mo haalnami o wi nden so tawi neɗɗo ne ara ƴamde galle so yiɗi andude mbo tawata ɗon o ko mbomri walla ko jiwo holno andirta e pulago nden o wi ko heewi kanko debbo so bisimima gorko o so tawi omo yiɗi on garɗo ƴamde holno waɗata o waɗata ko horde makko kosam o waɗa hen jodiri dow o hippa hen ñorko e nder horde kosam e omo yiɗi andinde on omo yiɗi ɗum ko mbomri o ƴettata ko worore no woniri wororde woniri ni felcaka haydara o yoora ɗum e togo ranede o yoora ɗum e nder kosam en o ƴetta feggere o yoora ɗum e nder kosam en kamɓe arɓe ƴamde ɓe eɓe gandi ko addi ɓe kanko debbo garɗo ƴeewede omo andi ko addi ɓe somo yiɗi so yiɗa mo hollu hollata ɗum noon ko horde nde est ce que so yettima kanko omo yara kanko atto yarde o yigan o yirlan omo yirla horde nde omo yirla o anda ko woni nder ko so tawi ko worore o ƴenga o tawa o ko mbumri so tawi ko felso o tawa ko jiwo on andinamo hoɗum ko jiwo so tawi hen feggere nde o ittan feggere nde kanko o ɓorno ɗum omo andi oɗon yiɗi ɗum tini feggere nde so tawani hen eyyi so tawani hen feggere nde omo andi o kam vraiment ko yafnimo taw ala kadi haala est ce que taw ko gacce mon ɓornotoɗo feggere nde ɓorto feggere nde gorko pewnaɗo o ummu somi ari ƴamdema ala wona min de accirata
firti pasi ɗum ɗon ko ko teddungal ko suturo kadi ko gacce hande en tolnima e jamono mo ganduɗa jamono nden boom nga mbiyami so tawi a ƴami debbo an ummu so tawi tan ko min ƴammaɗa hes rewde demal gallamen wallahi so tawi a yi kam aɗa suuɗomi rien que franchement won gacce gonɗo hakkude meɗen par ce que omo andi wonɗo paɗen ɗo paɗen ɗo wonko darata hen ñande jamma on ayi so tawi nden yonti to faye am ɗo kanko won victoire mo yiɗi hebde hen somi tawi mo ɗum min won victoire mo keɓa men goo min keɓami a waɗat ɗum ɓe gañima e siglama machallah mi andinama min franchement parlé wonko dañmi dañmi ko kangue lowtiraɗe ɓurɗam ɓurɗam ɓurta kangue wadde sa ceerno ay debbo nanguiɗɗe ira dawa tawi debbo ko Allah waɗi ko tedduɗo sabu kanko woni yumma kanko woni bande debbo kanko woni debbo kanko woni jogi suma wadde ko kamɓe kam fottiri gom mais noon hande debbo ko ɓe société mbayi jamanu wona jamanu wayli kamɓe ni jamanu hande ne wonda e gorko wallahi adim min mi salaki jaltigol gorko e debbo de kono gorko e debbo gorko yawtoma ko jaltigol gorko yawtoma tan ko jaltigol an aɗa yette gorko andinmo holiyano andinmo holiyano ko andinmo hollidimako ma an neɗɗo wonɗo ƴewata e ma ko ganduɗa ɗo wonɗo jiɗɗa fabde muɗum so namdi kam salo mais non ko mbasɗa jogade hakkille ko mbaɗa ko mbasɗa jogade hakkille ko fof salo moɗon kono noon hande mi yii oɗo jamanu walla mi nani oɗo jamanu hande aɗa wonda e gorko so tawi tan gorko o hollanima hoore mum mbiyata ko oɗo wona gorko o ko arabe ina woodi won hen ndima o gorko no arabe kadi gayna no mbiɗa joni ɓornoɗa woni koltu gara e gorko bandiraɓe aɗa mi haalama gueɗe gotel gorko e debbo e nder suudu tawi tan wona dewgal tatoɓo o ko seydade ami haalanma noon banggal kolto aɗa faami ko kala ko ene waɗe ko kamɓe nayi toon koye mabɓe ko kamɓe bonni koye mabɓe ko kamɓe pewnani koye mabɓe anen gise ses mousani machallah ɓocciti ses mousani aɗani probléme o woni komi yaadani ɓocciti woni wonde e banggal kolto gon kalɗo wutti haaɗe neɗɗo ɗon ndimagum haade gon enen jaaɓi ɗum kono wona ɓornade woni hen comti tan waɗi bonde neɗɗo in ɓorno woni hen comti taw wallahi sa gaccima a ɗimmitta ɗum neɗɗo in murno wayno foti waade taw yo Allah yaafo jafɗon e konngol ɗo so jaɓiɗo hokkude hakkude lañal entre parenthèse sa jaɓiɗo hokkude ɗon seeɗa goto ko nanni ɗon ha Oumou Dieng yo yimɓe kaldu gonga hay so fof riggi sagara yiɗum ko deftere mum miram nanni gorko saɗa aray makko en tant que oɗo jiɗɗa ko teddugal won hakkude moɗon won ko fotani ɓornade telema fotani ɓornade jiɗɗi garɗo an il faut pama ay gorko ko gorko in woodi gorko debbo kadi ko debbo ay gorko ƴeew ko seyɗa kon firtani tan debbo so ɓornini ɗum tan ko foti jaɓande gorko jaɓani ɗum mi jaɓani neɗɗin waɗa wiyano mo jaɓa mbimo seyɗande mbimi mbimo seyɗande e joni seyɗade so heewi doole taw jomum jaɓani yawta wona ɓornade ko raɓɓitan takade gorko ƴewdema par ce que des fois haɗa muuro walla mbaɗa malfa sah mbirtoɗa gorko o waɗma piis est ce que internet uji bon e internet gonɗen o est ce que wonko humpi gorko e debbo hande aduna gonɗen o aɗa andi joni a weddima konngol ma kalɗa mbiɗa holtono so tawi debbo ƴetti tergal muɗum foti rokki ɗum neldi ɗum gorko par ce que aɗa waɗ ɗum provoqué sa ari kañum ne heppat ar o ko neldunomi oɗo wona aɗa waɗ ɗum provoqué way kono bettoɗa way kono mbaɗa wandema mbeɗa hen cendi bettoɗa e maayo firti ko yoliɗi ngar keɓɓo walla eyyi ɗon kam walla wona gonga ɗon kam a weddima e maayo non an hande exemple ɗo kam tan ko yimɓe an hande so tawi an gacce ina hakkude meɗen min mboɗo ƴewduma dewgal a jooɗima ha sugol a foti terde ma neldi kam mi ƴeewi téléphone kam mi tawi hen terde ma janggo jam wona terde ma terde goɗɗo woppu jango sake a jafnumi konngol he o ari am sehlam sa renaki seyɗade ma ɓamam mi ƴewram ɗum in heddoto parce que te debbo so waɗi noon yimɓe ɗiɗo sikoɓe gondi par exemple gorko e debbo sikoɓe gondi an min won yeeso mo holloɗa kam min mi susata neldudema photo am an aussi a susata neldude kam photo ma anani par ce que a anda par ce que sika neldi kam photo ma ndax mami waɗma partagé walla wattan partage woɗon yeeso ko min foti holludema walla ko minema foti poti rendude fof c'est vice versa parce que ko kalamɗa ko joni mbiya joni ko kaji ɗeyi ɗi sika wonde moyen sikon gonda nder suudu wiyata ko a wona gorko donc c'est vice versa
Abu Gella Abu sikera ha joni koy yewtan nder gonɗen vraiment oɗo nani mum ko haali ka bel Abu so gorko bonni debbo ha paɗi fotan resde ɗum bon ene waɗi ɓeɗo mais est ce que lawol wonnande ɗo holko neɗɗo wara ko boni so tawi toon on banggue ene ko banggueji ɗi foof ene waɗi wonɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo neɗɗo ene wonda e ma ene jaran ɗum foof min kay hankkadi sa felliri arde yam en baddi foof ha woodi ko kewi hakkude men hankkadi mi jagge mi wakkilanga mi jagguma par ce que ene woodi ma jagga ɗum continde a jagga ɗum ko reste walla jagga ɗum continde wadde ko boni non a resat ɗum ene waɗi woɗɓe en worɓe kañumen ne jogui gundimamo ɗum woni lawol ene waɗi hen noon ene waɗi hen ɓe ganduɗa ɓe ƴeewa ko debbo par exemple an ƴema debbo ƴeewa oɗo est ce que omo jogui haqqille walla wala haqqille noddamo ara so ari aɗa waɗamo provoqué joni noon kanko debbo so tawi o reema o abbima ma mo rokkuma ko jiɗɗa ko hankkadi anne a waɗat a porfine mbaɗa ko jiɗɗa ko so kadi il faut jaɓen sa kedi mbeɗa yi rewɓe mbaɗa provoqué worɓe eyyi ɗum mi jaaɓi en ndi rewɓe en mbaɗa provoqué worɓe ɗum mi jaaɓi mais ɗum artat toujours e affaire kersa omo layat noon ɗum artat toujours a kersa omo layat noon par ce que hande siko tawi gorko mo ganduɗa ala fayida siko wonde debbo mo ganduɗa ala kersa donc on relation mbo waɗat fayirdade e so gorko dañi fullo carrément c'est que so gorko debbo dañi waɗi fullo provoqué aɗa foti andude o an e yimɓe ndendi ɗum ine voilà aɗa foti ɗum woppudiyam on gorko noon humanta on debbo par ce que homo andina c'est que resi ɗum dañata e mum ko weɗi ɗum voilà aɗen joguiɗo cuusal tan foddete nelduma hulani hersani on nen waɗ ɗum woɓɓe wona e meeɗi namdar suko debbo goto yimɓe no ɓonni woni compte won yimo woni compte woni fundugo dal vraiment ne waɗi jeggi dayo ko joto ɓe mbiyata ko est ce que onon mbawi bellude biscuit seeɗa joni noon taji mo compte woni seerimo e raɓɓiɗimo eɗen muuli ala sir muɗum jimo mbimum an kam suka debbo an seulement bon andi ɓuuɗo compte uyi minen de farouja men woni cohli farouja men woni cohli an debbo farouja men woni cohli waɗi pija kadi oɗo hotoji mabɓe woni kamɓe men wonjaade par ce que neɗɗo saɗa arema woni ko boni mbiyam he galle am to ɓuri ɗum saɗa arda yew an hande sa yalti ɗo mi yiɗa ɓuuri paɗɗo seri mbiɗa hol haajuma hen wallahi ko ɗon mbiyata e mbiyamo artugalla men mbiya debbo so debbo arema ɓonim ko fewani salim wimoto artugal umar ka ay kon vite fait oɗo gasi wona feerade ko vite fait ayi kortu innama ade fawi koye teddungal muɗum neɗɗo sa yiiɗi yaade neɗɗo o teddinma ɓorno kumtu moƴƴo quel que soit alpha kala ko mbawata wadde toon kala mo birtiɗa e mbedda taw ene hokkuma teddungal te kadi aɗa andi relation hakkude suka debbo mbomri e gorko mo tawoyto quel que soit alpha so tawi ko jiɗɗo resdemo walla ko wawi wonde kala koye fondation wallahi fondement o so tawi o moƴƴi o fondama e dow teddungal e dow respect an gorko so tawi debbo are maɗa jaggirmo commune so tawi aɗa yiiɗi resdemo a fota wadde mo hay hunde ko bonni hay sa yiiɗa resdem won bonnum sama yiiɗama min bonne a yiiɗama on mbaɗa invité yo arema ga on maɗa mbaɗiɗa invité kadi yiiɗi resde ɗum vite fait comme hojomaji gasi hol namdal mo namta sukaɓe rewɓe goto alnani woni namton e joni tagal en natti e juddu jeeri joni an min jeenam ko an namdi par ce que min an jeenam an ɓuuri yewade ɓe émission ƴeewi an ɓuuri yewade par ce que min kala kalna fo en hayre noon hande fowrat ɗum e jinmi mbiyatami ko laaɓi tati tan cuhlu men mbabba ngappi makka laaɓi tati vite fait mbabba ngappinga ko machallah donc ko ɗon tan par ce que ɗo namdin momi ko ɗon e machallah gacce ngalama kamɓe sukaɓe ɓe mbaɗi fayida no fewi nde tawno no kew winni e kala saaha émission fof mo mbawɗen joɗade yentidin debbo min dal won noon debbo ko sihilam nenam ko sihilam no fewi wallahi hiɗa adi ɗum tagui noon min ko hursin debbo sa teddinimo ko teddinteɗo sa dinani ko debbo kadi sa teddinani debbo tan ka kono machallah weddi ko noon min ko ɗon tan wonno haalam e mabɓe kadi soɓe jiimin puɗɗire konngudi kamɓene mboɗo yiɗi ɓe mbaɗa évité ɓe tawa noon jamono hannde ko kamɓe ngoni risque kamɓe ngoni kanŋe kamɓe ngoni kalis dañata ko kamɓe sa yi gorko ene doga ene naata e ladde ene fermo so sababude debbo machallah kono yiɗɓe pulagu onon eto gadda ɗon ɗo kono firtani ko onon pour wajade enen koye men e haaloɓe hay kamɓe worɓe haaloɓe e mbajo koye mabɓe enen mbajo hettoɓe donc haalka ko yimɓe fof ndendi ɗum machallah onon mbiye yo Allah junnu balɗe inchallah